Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko di nyallan gal yawti e jam talen ka hikkor dong. Minga mi do jam. Alhamdulillah rabbil alamin. Haray mi do nemi na de kan nema di Allah nemi fuuta jalo min yimbe wono be fuuta jalo. Salmini on ono hikkor be jananiri. Torani ke on jam. Tori on torano men jam. Allah be dan en jam kende de fo. Allahumma amin. Masya Allah. Dare ko futa jalo laba. Ko hekidi. Ko nondo no yori de ba hin bowa ngam sunna. Ko alhamdulillah de balde do ndiyam ari ha way wasi ndungu ngardi. O yi hare gena ngal fuddi ke kadi fuddi tude ka bowa. No laba ha. Tay de ngandi kadi dum do hande kadi goddo go sunnita dado. Dari hikaren. Alhamdulillah. Misal mina dong cerno alga si malaya si mini dong alhamdulillah. Mi andi tay kisang cerno alga si malaya net dong mojo. Net dong mar do fam. Koto aluri kalu yangke. Koto aku nengi haju angu wanami. Dong andi ming wanami sunnah do guru. Jabatah mi yida cerno adlama dampo salminama be timbe madina fo hiwrama amadu malandi jallo salminama mahfuz jallo mon tokis how are you are what I'm saying I'm talking to you thank you yeromok wuri avion I'm salmining you are what I'm saying yes alhamdulillah mi hiwro don ahmed kumpital lando stawi day jam nimi day jam alhamdulillah rabbil alamin haray mi salmina don kadi saidu kumpital saidu mi salminima ande mi wirtay do gundo ma yo jama do renti ki cieke ki do mi ala bato yade to moja bayno wodi sagata jodi do ko do woni ka ngeru hum PRP hakkunde yama ndantari kollangel bombidi dongol zawiya zawiya ata ko do fow aw haray non saidu kumpital fow no mari rêve ko kanko buri wo saidu kumpital rêve mako on fow ko yo alla newnamo nyalnde go o ara e leeki cieke hido ka ngeru hum do mi sagina do ata e men jodo do me yewta ko du woni rêve mako mawdo yo alla newnamo newnana ngi fow rêve yi be alhamdulillah min nane goddo windana no simi ala ndaru de ballon ko Maroc Espagne hakunde ngi hajju ngo hari mi anda dum no zuide mi anda ko fewni hey ko mi ki kala hu yogo yogo hu wodin ku ngaduna hey ko no mi siuda astaghfirullah ni ko mi wowo lata Allahu akbar so be hari mi anda no wodi nan gila kubdi mondu fuddi mi ndara li matsa hay goto mi mara non kadi tele ande kala goddo mo o kimi tele mo min kadi wata ndar de ballon sina non tertela min ko min e burure ne mari de haaju alhamdulillah rahim do la wala min aranol aranol pis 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 hakunde yamang e kollangel ko do wonno tarawa amen public wala men gol nun yo ton do wala wal mi atti jawde kamiyo kamiyo njare chondo babe ngama e jawni men to jodi ka dar njare di ta meden dara babe den do ni na iye den no yaade Allahu akbar modi esay hari do no foti cerno lamim bombiri hare mi salmini on to ngi Cote d'Ivoire ma sha Allah hare mi andinti no sabu do wobi senade ha ka geru hun do tolo don do itto do wula andi ton ko yawtu saay modon onon hari don jokki andan onon ko tiraabe amen hari jokkere andan no wodi hande no menen moto hoy no wodi telephone ji no wodi kono setan e ukki mawnin tinare bernde mo kala ah si mi yehi kama ko enne ko do mo mi yehi mi yata anda yey musibe joni be andi dira wallahi bawo do sedanu hari ngurna no burno ni welde kono ga tawata hari ko seppugol yaha
nanni taw be wayno do ya innano yahude 18 heures on ka hore bow longoma wobbe wayno do seppa do ya ha nokkeli go tawa yimbe ben gadi ka kodoli be yahindira nay hirdeji ma nyalla yimbe ben tawa no andindiri no yawta kono hande mo kala telefon Jallo Ahmed Heri ko neɗɗo mojo mi wullama mo fuuta Jallo oɗo hewti tu waɗen goɗɗum inchallah rabbi haray woɓɓe no faalawi mi ƴettuɓe ɓe hiwro jama o mi wakkilo tun mi waɗa ɗum ha bismillahi andi to noon ko pas mu ñawlaku siku lanni ɗo haray lanni onon e direct ɗumen on samminta joɗagol to ɗum innugol an ko golle men en fo jokkuɗa ɗon ko golle men en fo wata min nantu golle men en fo yo wallitade lan cogu connexion acce nani ko golle am mi jokki metti onno ko mbottagol o ngoy mi waɗiri ɗum ɗo kawon sikku ko fi weltingol on kawonno sinon fala seytine min miɗo Fouta Diallo te pas balle Habib Kebe am salmine ngi yu iron waram sen korka basa korkis yimbe kusanaru salmini on fo oyna da mi yudo no aw hara ngol lawol do ko do yehi ha chapata yillabe tereng amen on kamen ziyata balon no gada do ko dum be nata jaddiri benen honno be en baba do hari at nonu foti arayno do dampa balon lawna men dampa no balon hani bitan de men e hewti tagu ngeru hundo ara ni biti pindon dawanda ron digi no tapa balon ara hay wata ki pade ara ge eno ko no tu fara undi wi ndara be fa ala be natude do tanu bari Allah yo jabu Halo Greg, kono wai? Jantung. Alaikum. Ya jam. Alhamdulillah, ono. Bengu no fono e jam. Oh no e jam ko yetu dalla. No leka hikor don don fono e jam. Alhamdulillah, inda ne ko tanu bari ni inda te ko telimile woni kame en kebu. Telimile hore welia. Hore welia 100%. Mashallah, rai ko osa don to hikor don. Ando ila alman. Mashallah. Jango no lancha menga. Men ina on ko hono ko gudan tach. A ben ti on basen ni. Mene mene nani hala ji diga dun ho chem. Ton mo ya no mo ya prema hara ko welta na golma. Naam. Andi na futa futa ta ko yido futa futi. Mashallah. Yet to ma hunde water. Naam. Ya kama futa. Ane a geto go olanta ko makaydi. Ane ay be go olanta ko ma. Nagge lando ta ko ma. Awa tiga pute e jaber lando ta ko ma. Ka. Ey. Si tawno hara jama on jabayno conseil yaltu ben. Naam. Arayno kame yara no yeso buri ni. Rebedi bitane jama men jabay jama woda jabube mi andini ma wurdo ko jelu on na wurdo no wurdo ko woni o ko jelu dum do wona ngurnan no na ak aden tampu do no na kono ko burten so wano en lagino ko burten so mi de joni ko jama fo iwi ka fulawa na karemete ne e awe ko ben don bur so njade tajini sandare non ko wala honni non gasata rewde ha item o sonjaado to laawi di no metti fi naam andi no kon won dum yalti be yangi be yi ko woni yangi ki si waji ke wonbe baawo be wadata ko do bursa naam ko bur hobinaade ko fa non ko sa explicani goddo ko fandi o ronka essay yude ara dum don no satti ha Naam. Kan feodo ni jetten ka domen neugol.
nyande wo nyande volno wodi yukol Europe do ya Africa no fami inna wan ka lek wan affaire gerto on jori ka ne go si sa ne idon gerto lekere de ama porike to lekere ankare nawnare a winda ni do goddo ga ina ah mi ki lekki do ko lekki nawnare gerto ni wallan wonata balle didi ma tati siki urali Europe ga o ki ura wanu Dakar to se don kanu batti ha on experience don jama on do utilize go bon no deuxième manka ka neobe bi e nai e bali no joni porto be ga kambe ne badi da passé wan sinezo yani andi ala nai dinga la ko nyama no ko hudo ko be wai cedu ko kombe habata be da bawat ambalas be mara no enen kan non bay on system do haray no no yaawi taw kamen method no waawi waawa go method go no te si fonye wa am hudo ko forom fonye ha forom fonye ha be stiga on boram ha be si maro maro kon piyam ha be naam faami si a mari dum don jo ndum ngun no lanniri ciet parce que ciet ngun no neba ha ciet ngun fuddo to ciet ngun ne aro fuddo sonji gol dabe jidi foron fonye e maro e tiga ko mo ba ko jonnete dum non andi diata ko le imbe be yen marka dum ki digo ka kanay di nyam on program do forward on program ha mo adjust jama on ekito dum parce be porto be na be jinna go be ekiti kono woniri be ekiti enen kadi en jabi dum do en ekitor ke seda andi en der dubi haray en wouti kono woniri wal ton do haray ko min ta jama on hal nandi ko be wattan hila joni ndire njude naam en fo passé en fo en namo mar en fo mar sans yaltugo Naam dana lado. Naam. Mo emaras ansi yaltugol. Wan par exemple kadi wan ka affaire development ay wan fe ndo ni menen ka amen. Telimi le bari be asuri ton boxi ton depuis fu ike jone bi dubi tati ka nay wan bok côté boké on do ha ka amen kebu. Naam. Jone ay société jidi do ara don be adura chinois be ma indien be. Ari si be adura be non kol go kam ko mbwa dum na ko fofer gouvernement non wanu joni si be ari be signa contrat be naga si joni men ari ko duddo ni wate le gouvernement on inna menen kad wanu affaire sofer e mekan e wado e mekan men fo ko wan on forma na men be obligatoire par exemple wanu Europe do wanu kam won do mi wolta fi bon buri andude ti afala wargo formation dogingol bus ma dum kam yo no wori ton ka yahete ka sare yeto da be na la fala wargo o formation do fam be na gasi yaw ka auto école ji wado je wado janno be fi dum yetta kaydi ji don attana mi fam yetta din kaydi ji ara jonna be en naga sina problem wano permis bus ko wano presque 14000 euros yobete permis camion ko yata ko wano 16000 euros ego permis dogging go train ko 29000 euros ko sar nde yobata fami déplacement ko watta ko fop a jetta resiji di naba inna par exemple inna mi imbi ko do mi yahi nokkel gar be jonnama kaydi ni to proyo von a wadi dum do ya wada formalisation ba to si be wadiri dum don kadi kamen esse himbe watta wona watta hebata kura as goldugol naam ay sin wa indien fon arda dum arda golle be mum ko fofere laami be be naam pour le jama on droit laami be be
enen laamaaɓe ɓen e laami ɓe yen duwa a jooɗa golɗum ɗon yewta fii ɗum ɗon ɗum ɗon acca kamen. So a yiwano o aluminium ko iwata e ɗuma e njanɗe ko iwata kamen, a ari ɗo a yeyde e park autoji haa ko aluminium ji iwoji kamsar ma ɗum kindiya woni nder ton, hoore ma muusete. Andi min ɗum boxit tun no wani miwa min ɗum e ndi mbullaari ɗo ɓay marana ɗum gandal mi waata transformude kono awawatangal gandal nga awawata transformude kono ɗum ɗon transforme ɓe ɗon ɗon ɗum ɗon ko jangante ɗum kono awawa jogingol oto ka awawa jogingol tigi ka ɗenɗen train je wonde ɗon sa ekkitike ɗum ɗo e nder sima ma ɗum hitande ara a wawi a tañinina hara e ɓiɓɓe gina ala gollude ɗum no i kono na ɗuɗa par exemple telmiɗe par exemple telmiɗe ɓe ara ɗon ɓe landi wano 15 chauffeur hanu hay goto ala togiɗoɓe ansin ɗo hay goto ala joni noon sawno hay goto ala préfet on ko duwano waɗude oen daga si on ari o inni on faalaɓe ɗo joni walle men o suuɓa worɓe sappo jo haska banque ji ɓe yaaɓe ñawlo ɓen daga si joni ñawle men ɓeɗo waɗa formation dogingol ɗi anzinji ɗo si ɓe fuɗɗike golle hara koyeɓe ñawloɓe de ɓeyna kasi joni si on fuɗɗoyke golle kamɓe banque on ɓe signa contrat sac lewru ka salaire mon ɗum ɗo ittete ha yoɓen cogu formation mon ɗum e nder duɓi ni hara ɗum ɗon gasi andi o expérience koɓe mar ɗon dogingol ɗumama wattugol jande ɗum ɗo sina ma nden goɗɗo ittata kono woni ka jango kamɓe kadi ɓe janno e ɗum no woɓɓe goo ɗo e allah ɓe jannoya e woɓɓe goo sae porto ɓe noaɗo formation 3 ans 4 ans goɗɗi goo koko fiyon ko nafita leyde naagoy kamen jama on no wakkili ko gouvernement on woni ala ɗumanago wallugol jama on coteji goo nam ara ceerno ɗo noon futuro on no hewdaga ara mi hani ara acceede ni ɗo lungu minaɗo mi juula inchallah. Ok joni vraiment hara a jarama sa jogui finka ɗon dar ka milimol futuro andi gelle ɗen de waɗa hite walla ala ɗom heɓa gellal komi hirtora gellal e carowal kon ɗum ɗon ɗo ko hito guerto pete hoy tummi woni nande ɗe yiɗi guerto pete on gasi ma ɗum sa banni ɗon yaha ka sera lawo dara on ara pirkirgo politique gasi ceerno hara yo allah ɓeydange jaam hara weldanama fota ko wona seeɗa a jarama moƴƴano mi salmini jama on ɗo fo hara en torke allah yo allah waɗa ɗon wallu en na noon portoɓe goy ha ham joaniɗo jonɗuɓe ɗo kay ha ham yiya portoɓe ɗoɗe sadaka fiyo leydi mabɓe ɗen développe sadaka pus ala fi ɗum koyen immo gollen wonɓe ɓawa ton ɓen jaɓa ko wona waɗa wowlanede ko hara jama on acca gañanidi hara noon haysko aaden e nende goto mum fewn ɗo ɗum ɗo yen yurmi billahi wallahi ceerno ara joni en nene wari woɓe inchallah acca hakke ara simi waɗi ton goɗɗum hara ya wawi law windago ka privé mi hen sansintide numéro wonno en wawa wadde ko ɓuuri ɗum ɗo nan gasi numéro an o himo ka page ton hara suuɗaki inchallah na probléme hara a jarama moƴƴano a weltanama fota kona se merci nam haray jama wondanoɓe ka nemaji fuu tadialo ɗo ko ɗo wonen hannude ɗowlu men ngu ay futuro ngu heewi mi torono en allah yo allah okku en gurdam moƴƴam battane moƴƴo lakare e laaɗo ñalde janngo toloɗen eno laaɗo sallallahu aleyhi wa sallam wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa baracatuh.